Badiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe eɗen jokki julɗumen e nder Daka Mamadou Nasr oɗon faamo kaake meɗen tawe e nder Daka mo Dulumaji ƴeewa Daka Dulumaji ko wataw ko Demɓe Funeko fof machallah en jetti da Dulumaji kadi jibde ko men ko ganduɗa ko tampuji meɗen Abdoulaye Sarr e machallah eɗen Demba Dia defte ko wano kanko ko waɗɗere kon defte ɗe garani noon eɗen jetta bandiraɓe kala feeni feeni nonne baba an haalata yimɓe yettode caggal muɗum deftanani tan mawɓe hanki kadi no feewi radiallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min calminima ceerno Amadou Samba Lo, min juurimama, alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. En jetti Allah kawde dinɗo en e ɗum ɗo hen yettode wodani Allah minen de min tawi ga ko jinnaɓe amen ne ngara ha Allah nawi ɗumen en jokki he ko jaam tan min jii ga ko yitimade minen kadi ko min ɓiɓɓe dental ngal ko hen min jibina gandumi Dakane woodi ko 55 oɗo arde jinnaɗam ceernam ɗo Fass Gounass o ne Sinthiou andi min gandi ɗum o ɓooyi ceerno mawɗo radiallahu taala anhu Allah wanno joƴƴinno jinnaɗe amen o koto Linguére to ko toon anande kala nde ceerno ne yaha Fuuta ko ɗon rewata ko ɗon jipporo ko e galle amen so jippima ɗon ko min heedanno e makko e nene Dieynaba suudu muɗum to komin renata toon eyi ɗum noon ko yettude Allah koye min ɓiɓɓe dental ngal ko hen min jeeya ko ɗum tan min yiɗ min gandi mawɓe ɓe noon ko jofodiral Allah e nelaɗo muɗum koko ɓooyi mawɗo amen noon gaddiɗo ga o ko ga honno ko ceerno Sada nde ummi jangganago sal tan ferane ko Madina ari ko ga wondini ɗo Allah e nelaɗum ɓene Sarif Alassane en gondunoɗo ceerno Oumar Diallo en ceerno Oumar Setto en dendagal mawɓe wuuro ngo ɓoyɓe ko ɗo o woni ha Allah hoddiri gila o waɗani galle ha hankadi o yamira yo fatou Fouta o joɗnoyo toon ceerno kanko woni jaatigi ceerno gila e gurnam muɗum ha e ɓesgo ha hande ko ɗon woni jippude ceerno omo ɗacci ɓiyi ko ceerno Mouhamadou Siradio Déme eyi heddi noon ko minen jadanno e mawɓe minenne min jadanno koye bamum oɗo Sharif Baydito Seedo Abbas wonno mawɗo dental ngal minen nde min puɗɗi arde ɗo koye 78 komin sukaɓe min garde e mabɓe min arde mabɓe ɗo kamɓe nden hitani min pelliti min dañƴi Daka min mbi yo min darto Daka momin jeeyani koye amen mawɓe ɓe gardanno tan ko otoji guila ceerno Aliyu to Guijilon ɓe gummo toon toon ndendoya e makko oto garda guure kewɗe ndendanno on saha otoji nde Allah addi min noon anande min e bamum oɗo ardoto min ceerno Baydi Sharif ummoto ko seeɗo dulumaji Demɓe naɓe mawɓe mum dulumaji Funaɓe mawɓe mum mawɓe ɓoki sabbuɗo e hunde e nabbaji ɗum kamɓe fof 404 mbaɗo ɓe gardanno joni alhamdulillahi rabbil alamina ay otoji ɗi kewɗi jalti ene ɓuura nogas tokosi kar mawɗo hitande fof ne ara mini karuji anande ne gara jonɗi ha hande won hanki tan won araɓe minen kam alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah min beltani Allah emin beltani nelaɗo Allah min ñaagui yo Allah junno balɗe ceerno men o yo Allah julnan en balɗe ceerno Tidiane Cheikh radiallahu taala eyi Allah jarama on jarama ko poɗɗi haalede ko ne heewi mi wawa haalde so Allah eyyi oɗo kam ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin eɗen belti tan eɗen jetti Allah hitande amen arwani en nde min gaari mawɓe ɓe mbino yiiɗi yiide ceerno ɓe jiiri ceerno Alpha Déme Koungheul ko ceerno wi ko ɓe bamum Baydi Sharif yeehi ɓe mbi min jiiɗi yo wallu en no jiiruɗen ceerno kanko no wi jehento ceerno Mansour o ardi ɓe jeehito ceerno Mansour bamum oɗo wi ceerno min jiiɗi ko ballamin no min jiiri ceerno ndewnoɗa min o wi ala Sharif Baydi min kay ko an rewnotomi mi rewa e moɗon o hafti enande min jaadi ha to ceerno Mouhamadou Saïd radiallahu taala ɓe dari tan wiya ceerno Alpha Déme en gaari o wi mbaɗe lawol waɗa lawol ha yetti ceerno o bismi min ɓe jangti
o wi min tooli moɗon ka hen yimɓe mbiyata ko tooli mon bisimilla mon gandan onon fof kon hoɓɓe kone enen fof kon hoɓɓe Allah e nelaɗo mum bisimilla mon e daaka o bisimilla mon e salatul fatiha bisimilla moɗon e anande sayfiyaji moɗon bisimilla moɗon e hisbul bara e dendagal de moɗon Allah ko ɗum addi en ɗo eɗen jaltani Allah e nelaɗo mum eɗen goppi dakama aduna fof eɗen darta Allah e nelaɗo mum e weluyo Allah alhamdulillahi rabbil alamin koye ɗen golle wona gila nden noon minen kam min jiiti ceerno wiyete ko yiiti male min jiiti min goppani minen ɓesguji amen fof hannde alhamdulillahi rabbil alamin en ñaaguima Allah tan yo Allah junnu onone kadi yo Allah sembi noon yo Allah mawni noon yo Allah ɓeydan on barke yo Allah reena on reena diine men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala ko Elhaji Yunus Déme noon wiyetemi Elhaji Yunus Déme wiyetemi assalamu aleykum wa rahmatullah calmini on min juurima on min ñaaguima duwaw kadi min neldi duwaw Allah addi en ɗo henna e Daka mo Madina Gounass ko jaam tan woni ga henna min noon mbiyata ko Mouhamadou Sharif jeyam ko Seeɗo Abbas Daka oɗo Daka o kawam eyyi ko seeɗo e ndulmaji ɗiɗi fof ndinde Daka o eyyi kamɓe ndinde Daka o min jiiga ko jaam ɗum addi min jaam gonɗo ga o ɗum fooɗi min ga henna amin dañde e julɓe ɓe jaam gonɗo ga o ene ñaago Allah noon yo Allah ɓeydu jaam o ko yimɓe ɗamini woni ga ko janana woni ga ko yo Allah feccu ɗum dendagal julɓe wonɓe adulɓe fof garɗo ma aran fof yo Allah feccu ɗum hen Allah kadi ne wawi ɗum en heeƴa hen kadi seeɗen ɓe kadi ko ɗum duwoto soɓe duwoɓe duwanta ko koye maɓɓe tan mbiya ko julɓe adulɓe fof enenne kadi ko julɓe adulɓe fof mbiɗen yo Allah dendagal joginoɗo haaju hen e joginoɗo goƴa hen e goƴinoɗo sohla fof yo Allah humtan en ngam barke seeɗenɓe ɓe e min calmini noon min juurima on hada assalamu aleykum wa rahmatullah Daka o seeɗa machallah ɗo ko Daka ndulmaji Demɓe Funeɓe machallah ɗum Daka ndulmaji machallah Daka Sar Abdoulaye Sarel machallah musidɗo men goto jangal bandiraɓe fof machallah Sar Abdoulaye Sar weltade ɓe fulɓe no Daka maɓɓe no wonɗo no ceernajo wonɗo machallah Daka ndulmaji babo fof noon ko ceerno Aliou Déme yaara ɗum to wiyete Sinthi Ceerno goɗɗum wiye Daba Coulibaly jangano ceerno Samassa ko woni sababu on ruttima e joomi min wiyete ko Mamadou Sissoko jeeyami ko to wiyete Seeno kono mawɓe woni kañuɓe eyyi Daka walla Daka o mi arde Daka kay ɓooyi gila e tan ceerno en kam ko gila komo cukoyel machallah sona kayne moƴƴi wallay mbaylaɗo ɗo kam ɗo kala so wiiɗa kañuɓe kay a wi Mamadou Sissoko ene andi eyyi moƴƴi a salminama a jarama Seydi Ba min mbiyetemi ko Yero jettetemi ko Soñane jeeyami ko ndulumaji ɗo ko Daka ndulumaji mi watti arde ɗo noon duuɓi kewɗi seeɗa par ce que abbima hedde duuɓi 16 gam mi jikku tañirani en mbaɗa ara ɗo sownade corona nde eyyi kono kala neɗɗo ari ɗo kadi ko ɓamtare tan neɗɗo yiyata ɗo par ce que ɗo ko gueɗe Allah kala garduɗo ɗo Allah ma taw ɗum ɗo eyyi ɗo koɗo jaabete duuji kadi koɗo Allah rewete normal ɗum woni ɗo kadi ko ɗum tan woni kadi Daka eyyi kadi hamin belti hen noon so heddima kadi ha lewru Daka darima ala komin jeera ala komin nanata so wona Daka eyyi wonde ɓuural gongal ga ngal ko ɗum noon minenne min doganta ga eyyi Seydi Ba min mbi noon Seydi Ba eyyi walla min mbi Seydi Ba Basir Congane oɗo woni maw porte-parole Daka o eyyi ɗum noon mi salmini joom radio o mi salmini Haji Madina Gounass naɓe fof min juurima ɗo ko Basir Congane ɓurɗo andirede ceerno Belli ɗo ko Daka ndulmaji Demɓe min gari ɗo duuɓi kewɗi mawɓe addunoɓe hewɓe wonɓe Allah nayyi ɓe dañironoɓe caggal mabɓe noon kadi ɗo ko mawɗum ko jooki ɗo ko yimɓe hewɓe ndulmaji naaɓe e Fune naaɓe e Seeɗo Abbas naaɓe kadi jeeɓalle arɓe fof naata ɗo ɓe min gandi min ganda fof ñaman jarat ɗawno ko jokkere nde woni ɗo gaddude min ɗo o noon mo weli Allah woni o yo Allah hokken barke makko yo Allah wattol foftan makko kanko e maɓe julɓe kala ko rewa ɗo Allah ko ñaaga ma Allah jaabo ma Allah haqqilum wonno ko weli Allah ko ɗo ko dental gal ngal wona ngari sebal wona haydara ala hay goto farsa ko mun fof doga en ƴeewa moƴƴere woni hen nde pour yimɓe mbawa naftorade
yo Allah humto haaju julɓe yo Allah moƴƴil fulɓe yo Allah wat fulɓe hawruɓe yo Allah ñimno mawɓe men ɓe holla en lawol poccugol ndewen hen ha ɓesmina ronta hen min beltima yo Allah tawne ngari ko fayi ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim a jarama oɗo ƴetti oɗo weddo konngol ko yiɗi feƴƴi ane min jafuɗa saka arane duwanade yimɓe min jiiɗa alhaji mamadou kono aliou min paaɗo e min mbiyetemi ko Abdoul Aziz Kane eyyi e Ndulmaji min 94 on puɗɗimerde guinen ha joni mbo daara eyyi ɓuural ngal kam ene heewi to banggue diine banggue aduna foof ene heewi en jetti hen Allah no feewi mawɓe meɗen feran ɓen ɗiɗo laabi andi aduna o hande ferde hen hunde hesere taw ko diine weeɓani o ari ha e nokku hankkandi ko o ñaari hankkandi hanki wonno seeran ɓe ɓurɓe laabde ɓe dañi kamɓe noon ɓe tinnima ɓe darani en ɓe mbaɗani en ganduɗa henne peeje mabɓe foof e dowuji mabɓe foof e kalwaji mabɓe foof haaɓe dañani en ndeɗo hunde te ndeɗo hunde yimɓe fof ne gandi konde naftortede aduna e lakara foof eyyi minen ko babiraɓe amen garanno ɗo hen kañumen koye adiɓe jeeya wiyete Issa Kane Ceerno Sada kañumen gadi arde dental he e guine nden ha joni noon kamɓe ɓe jeehi minen min donti pele mabɓe eyyi minen noon ko yiide hen ɓamtare tan ene wayno hande kam ala kumpaɗo habaru Daka ala kumpaɗo nafoore Daka eyyi ngal alluwal ko aya binden mi ne wonno sa ari yimɓe en jogui ɓe jotodirmi mi ɓooyi en jogui kadi ko ɗo tan jiyatami mbiya ene jogui caɗele panditomi min tan mi waɗan ɗum mi dilna ɗum hen aha hen kay Daka ko ɓamtare moƴƴere ɓamtare mawde woni hen hayi joni guure taariɗe ɗe kamɓe fof eɓe jiitano koye mabɓe kala julanke gonɗo e leydi he e saraji leydi he ene yi hen hoore mum kadi banggue diine kadi sa ari tan sa hooti kadi a yiyat kadi ganduɗa hande kadi ɓamtare kadi minen ñaago Allah tan mbaɗan yo Allah hokken fandinde yo Allah hokken fandude hen ɓesguji men kadi donta en hen kadi kay on kay Ndulmaji naaɓe foof gaari no gardanno e Ndulmaji naaɓe kam gona sara e Daka hitande foof ko gargol timmugol ɓe garata kadi Ndulmaji kadi koye Dakaji ɓurɗo mawnude e wuuro ɗum en jetti hen Allah no feewi kadi garɗo fof kadi ene bisma Ndulmaji ala kala ɗum mbawɗa immorade sa naati Daka o tan ne wayno an yimɓeɓe fof jiidi ɗum waɗi minen min ngala frontiére kala garɗo fof amin bismi ɗum noon yo Allah jaɓaɗen fof nene jarama bisimilla noon min calmitima wallahi min calmidima foof wallahi kamɓe janana assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmitimama ceernama Samba Lo mi salmini dendal Madina fof e dendal Daaro jogoɗo ndade aya o ko namdeɗa ko min kaali hen fodde gandal amen e fodde no min tawri jinnaɓe men Daka o jinnaɓe men koye tawaɓe fuɗɗode jeeya koye tawaɓe fuɗɗode guila e arwande aɓe tawa fodde koɓe kabiri min garɗo ga e Madina guila ni yaara e Fuutankoɓe yimɓe jeegom o koye adiɓe koye konngol makko min nani caggal muɗum kala garɗo ɗo tawi ɗum e nde fuɗɗori hende omo tawa ko kanko Sharif Alassane en koye mawɓe adiɓe ɓe jeeya nde arate premier gila yimɓe ɗiɗo tato fodde guure 4 5 kam fof ndendanno oto ɓe ƴetta Ndulmaji Dembe Funeɓe Seeɗo Boy Sabbude kam fof ndendanno oto goto ha wonti bisuji 2 3 otoji sappo no jiiruɗa ɗo ni yettoɗo woodi ni Allah noon to banggue Ndulmaji amen mbawi settaden fodde komin gandi koɓe yiɗɓe hunde nde kadi aɓe darani ɗum tagui Allah no foftini mo Allah addata hande foof ɗiɗo duuɓi 20 fawɗi ala garɗo e dow passeport muɗum ala yimɓe luwaɗo otoji tan wiye joole jiɗɗo fof yo yaah so yettama nde kadi fodde kene ñaame yare goto fof so wona barkinorade hen hay goto defaka a waɗa hen fodde kattanɗa tan ko heddi ko fof bandiraɓe mbaɗata ɓe Allah arsugini ɓe ko ɓen mbaɗata ɗum tawi eɗen jetta Allah no feewi eɗen jettaɓe eɗen ñaagui Allah ko dañƴen ɗo e baraji fof yo Allah feccu ɓe ko ɓuuri timmude dennal mawɓe adiɓe ɓe min cetti hay so min innani indu mumen ene Ndulmaji ɓe ne gandi ɓe
ha sakkiriɗo tan ha sakkiriɗo ko baɗiraɗo goto debbo ɗiɗo duuɓi 4 5 kañum jogui oto kañum itan limata million timmuɗo wiya ndehe limɓe luyre bis ɗum ne kadi ande ko yettoɗo woni Allah ilata wonno worɓe ha wontiraɓe sukaɓe foof waɗɓe ɗum ene mbayno leydi kono kanko woni cakkiriɗo tan kanko woni cakkiriɗo min dañi defiɓe ɗum ha wayno leydi jomum en ɓe donkira ɓe jaaha wonɓe ƴetta kono ɗum meeɗa tejji ha banggue dulmaji yettoɗo wodini Allah ɓe gaare e keewal ɓe gaare e jaam ɓe gaare e jaam ɓe jenta e julɓe ɓe e rewde Allah e jokkude enɗam e ɗaɓɓude kala foti dañede ɗo nde Allah arsukinta ɓe hen ɓe dartoɗo ha namdoɗa goɗɗum inchallah kañum de ko so Allah noddama o notima hankadi wawa tongade jiyaɗo Allah o noddi ko Allah e nelaɗo muɗum e Allah kadi notimo tagore notimo saabu gaari e ndewen Allah e konngol makko ɓuyi hay neɗɗo goto e haqqille mum e gandal mum e peeje mum mbawa wadde ɗum ɗo ko Allah tan e nelaɗo muɗum kadi ko ɗum woni ko selli sinno tan ko peeje yimɓe e gandal mumen tanno meeɗi waylade ma Allah meeɗi ustade ma Allah meeɗi firtade kono wonno ko Allah e nelaɗo mum muuyani hoore mum yo tagore nde renduɗo ene ndewa Allah ene mbaɗa ko weeli Allah e nelaɗo mum gurtina sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sikki Allah ene jorta ɗum ɗo kaadi aduna hunde ɗaminade hen kala meeɗo yiide so hankadi to woni fof woɗete sago makko yidano fof yo ar nanannoɗo ko so ari meeɗi yiide sago mum ñande fof ar gandunoɗo kay haalaka so wona taw gantu rafi maalo goɗɗum Allah nde yonti fof hankadi haqqille ko ɗum tan so dañana ɗum wonata koye haami ene yetta Allah no feewi ene welta no yiidani ko Allah e nelaɗo muɗum jorta hen kadi ko ɗum ɗaminani ko ɗum dañete hen Allah ko addi bisimilla addi funeɓe gueɗele fof ko joftina gueɗele hen fof ko joftina dulmaji funeɓe joftina ɗum eɗen gandi funeɓe eɗen gandi yimɓe funaɓe ene gandi ɗum ko ɗum dulmaji ono mi anda lasli mum eɓe kaala hen gueɗe kewɗe ɓe mbiya ko to amen ɗo fodde ko nanmi ene mbiya ko ngulumawi wonno nde jomumen gari nde gari hodde nde wajiɓe nana to ngulumawi to joni noon joftina ga to amen minen yettode men nde wonno ko taniraɓe ɓe gadi arde ɗon wiya ngulumawi demɓe to a ɓena to ngulumawi demɓe to ɓen gadi arde toon ngulumawi ko lekki ko jaaɓi ngulumawi e jaaɓi ngulumawi e ɓen toon ɗum woni inde nde e joni hen fof joftina e mumen minen joftina to amen to ndulmaji demɓe e yettode amen nde wonde ɓen gadi no arde ɓeɗon e joftina e mumen nde wonde funeɓe eɗen gandi kowoni funeɓe ɗum kam jortimi toon ga ɓurmi yananede e kono to ɗum cikkumi e ko ɗum tagui kam fof ndendi ndulumaji o goto fof no wodo joftina wallahi noon a jarama Lo min calni bandiraɓe fof min belti min battani muudu yo Allah addano sa muudu jarama on feewi machallah gaccon hakke so baba min camini min feewi en jiiɗi namdade seeɗa fate dulmaji funeɓe jokkodiral mawɓe e tagmo sawdi ha oɗo saaha kal hitande dulmaji funeɓe demɓe fof en gara Dakar bisimilla ko ɗo ɓeydrani eyi haalmade ko moƴƴo kadi Dakar kam ne weeli haalde kadi Dakar ne weeɓi haalde Dakar ko dental alliyankewal ɗo so neɗɗo ari ɗo yiiɗum tawi ka joom haqqille aɗa andi ɗum ɗo kam ɓe wat sosɓe ɗum ɓe ko yimɓe Allah yaltanɓe Allah daraniɓe Allah ha Allah jaɓi ɗum jaɓani ɗumen seeremɓe mawɓe ardiɓe ɗo ɓe won Dakar to fuɗɗiri ɗo to gila law wayani ne wonano hande ni sa yiɗo hande maaro nebam dewli kala ko mbiɗa kala ko weeli sukara fof ene ñaame ɗo e Dakar ɗum ko hande nden ko laccirma tan gaddata mana e lamɗam ma e sukara ma saɗa jogui so tawi yimɓe dawi golle so garti ko dañi fof ko Allah hokki ɗum fof ñaama te kadi fof ko Allah ɓolo ceerno duyi ene andi wino ɗo so Allah jaɓi Dakar won mbaɗma maaro e nebaɓe fof wattu wedede ɗo ene yimɓe heeɓe on tan gonɗinani ɗum on jamanu no yaranno hay goto gonɗinani ɗum
kono noon haala jeyaaɗo Allah waliyu Allah haala muɗum walta ladde eyi sikki ala tan minen kam min jetta Allah emin jettira Allah seeremɓe ɓe kadi yettode wodni Allah enen kam eɗen jogii seeremɓe ɓe keewi e aduna he ko goonga fof ko seeremɓe meɗen ko moƴƴuɓe kono ni ko ɗo tan min jiimi ko ɗo tan nanmi ɗum wono daaka Allah kadi kadi Allah waɗi kadi ko geɓi Sénégal ene wawnamande banggue goɗɗo kono yano wonno fof en gabboto enini daaka oɗo ko joni warti ɗo kono daaka o wonno ko less to cangol mangol to daaka amen dulumaji funeɓe e demɓe daaka men o nande ɗo joni ko ceerno mana Siraji Talla to Cilon on heɓi o ɓen seeɗa ɓe guitti daaka o totti men a yiwji daaka fof ko laamu ngu nayi ɗum ha feewi kamɓe seene ɓe hoɓe ketti banggue ɓe jokki min ɗo on sanga ko dundu ɓe mbi ɗo jeehe hankkadi tawde wayidani gaare kadi oɗon ɓeydo sikki ala oɗon ɓeydo mbaɗe feere ƴeewon nokku mbawɗon wonde hayso jahani ga haala haɓe pecco ɗon ɓe gana ga ko heddi moɗon so gari kaɗa dow to onon soɓe ko heddi ko ga ara ga sukaɓe softuɓe wawɓe ɓe ganduɗa on waɗi jam julirde nde eyyi kala wawɗo yaade tawa enen mbawi arde ka mawɓe ɓe keɗotoɗa ka less minen ko minen lewi ɗo minen coppi ɗo minen ñakki ɗo nde yaha min kotino ko nden duppa caggal amen eyyi daaka o saaki sikki ala daaka kala mo Allah addi daaka yo yettu Allah o cuɓaɗo eyyi comme Allah suɓi tan addata ɗo koko suɓa tan woni ɗo kadi ko kala ko duwiɗa ɗo Allah jaɓat kala ko duwaɗo Allah koko jaboto min jettira ɗum Allah noon min jettana Allah kadi kala mo Allah addi emin jettana ɗum Allah kala mo Allah nani ɗo min jettana ɗum Allah ñaago Allah yo Allah junnanen gurdam seereɓe ɓe junnanen gurdam ceerno e mana e miñiraɓe muɗum e dendagal ɓesgu ngu fof yalla junnu balɗe mabɓe yalla moƴƴin battane mabɓe yalla hokkuɓe anniye mabɓe moƴƴo o e gonɗo e denta o yalla timminanɓe ɗum mi ñaagui Allah tan yo Allah hokkumin ɓoyde yiideɓe yalla hokkum enen fof ɓoyde yiideɓe ɓoyde hitande fof kala nde yonti o e kedde mana aduna firtade kala nde yonti yo Allah anni fof addu en tawde kala mo yahade yo Allah addu ɗum noon no ardi tawa tampani loraki wona e jaam ɗo ko jaam tan woni ɗo so jaam tan woni ɗo hay hunde tampere ala lor ala hay hunde ala mo jiiɗa ɗo fof e goɗɗo o ɓay kono jiiɗi yumma e baba ni kamɓe fof ɗo daaka dulumaji funeɓe demɓe kayne guri haqqe dulumaji funeɓe foti dulumaji demɓe foti ceerno Abbas a faami e gure taariɗe ɗe fof ko ɗo goni a nanata du ko a nanata ɗum ɗo ko noon Allah waɗani ni eyyi tawaɗani tawone faadi tan kono noon min jettiri ɗum Allah min ko Bocar Bannoro mbiyetemi dulumaji funeɓe anani de 87 puɗɗimi arde ɗo on saha o gambi ummoriɓe garmi ɗo mi woni ɗo mini jonta e caggal daaka o Madina Gounass mbeɗa jogui ɗo monsieur am goto jeeya nabbaji ne wiye Yero Jeewo ɓe mbiya ɗum Yero Ndiaye ene hoɗi legal afia ko musidɗam ɓe feewi minen gonno Kaolack e Moussa Balla Low anani Moussa Balla minen gondi e machine goto minen ñoddatno a faami jiiɗe nden faade hannde ene famɗi daaka garɗo tawi mi arani yettir ɗum Allah jarama noon on jarama calmini juude moon yo Allah yoɓon moƴƴere oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon jaafo wattiraki hen ko haali ko onon tigui woori daaka ndumaji funeɓe demɓe seeɗo ene woni kanko woni mawɗo lappol ni kadi otoji ɗi sowoni kinna ndulumaji kihiɗo wallordi ko kanko ardoto hen oto daaka o ko beelema min ko 2009 puɗɗimi arde ɗo tuggunden faade oɗo saaha so wonande corona wari nden woni ne daaka o arani kala kadi garɗo yo Allah hokku ɗum sago muɗum yo Allah waɗane jaam o ko kayamin wiyete ko Yero Ba dulumaji funeɓe oɗo ko Amadou Houleye Diallo dulumaji funeɓe oɗo Sadde Ly dulumaji funeɓe oɗo Bakary Ly jam dulumaji funeɓe ko jamɓolo woni gam min beltanimama yo Allah waɗane jaam jarama beltima no fon jarama yo Allah moƴƴere Seydi Dia wono miñiraɗo moƴƴo bandiraɗo kadi keyniraɗo jarama Allah waɗane jaam jarama Amadou Sam min keɗoma e ɗum ɗe fammi walla an Abou Ndiaye mi anda Ala Bouba walla jarama
jarama moƴƴi sayr goto tan kadi jita wurtade yo Allah kon nottinore yo Allah waɗane jam on jarama min beltanimon ceerno Mamadou mi salminima no feewi mi salmitima no feewi dennagal bandiraɓe kala ha ɗon to wuuro men Ndulmaji Ndulmaji Dembe e Dakar Ndulmaji ne ko fof ɗo woni Dakar Ndulmaji Dembe banggue rawani en continuité en jalal ɗinɗo machallah wadde yewtere onde fayida wallahi a weltini julɓe beltima ɓeytima on fanno jarɗon wallahi kalmen arde on banggue banggue Dakar Ndulmaji namdade ceerom mon holitano puɗɗi arde Dakar o min mboɗi sikki ko puɗɗimi arde ɗo ko waɗi duuɓi 15 machallah Dakar oɗo Dakar kadi momin fogi ɗo mawɓe fognoɓe ɗum ɓe Allah waɗi hay goto mabɓe heddaki wonno ko Dakar ji ɗiɗi wonko nder wuro to nder to wonno to Ponto nde min ƴetti ɗon min mbi min yomin garga min ƴeewoya Dakar mawɓe mbi yomin deggodiri min gara min deggodiri min gari ɗo min ɓenni ha ga joni noon min mboɗo ƴeewoɗo hen kesoɗo ɗeɗo leɗɗe gonɗe ɗo mbimi Baba Amadou o wimi nam mbimi an ar ka yeeyi mbiɗon ƴeewoyten hoto pewre o wi min jahata ko ga min ƴeewoya ga Dakar hen kam mbimi ar kay enen nen wuro men ngo wiyata no ko Ndulmaji ɓe mbiye ƴeemi minen ngulumaji nan ɗo nene ngabbe kilo lekki mawɗo Sar Sara mona wuro Goram on woni éliman galleji Sarɓe joni on heddi minen jadno hen e Samba Ɓokki Jeeɗo Adama e Samba Ɓokki ko minen gaddo ɗo e Amadou Bayal yo Allah ɓuɓan ɗum ko katante wuro amen noon ko katante leñol e katante leñol te kadi oɗo Dakar ko sabu Allah sabu makko ala fof ko wiya kay oɗo Dakar o sendi yimɓe kono ittiɓe toon ko Dakar ji ɗiɗɗi Dakar amen sumi Samba Kadja maayi toon yimɓe gimmi toon garte oɗo Dakar te ala fof probléme mo oɗon oɗon mawɗo heɓani hen ene laaɓiɓe emin jetti Allah noon guila min ɓami arde ɗo ko ɓeydare tan min jiyani hen kadi noon ko muusi min kawre fof oɗo min kawre cumuji min kawre ɗum ɗo kono hande oɗo saaha kam min ɓuuri tewtinde e ndeɗo hitande nde gonɗen ɗo komin jiihen ko kalisaji Allah mawɗi nandi hen so tawi yimɓeɓe ɓe jurnitima min gaddo ko ceeɗu ñande toɓata ɗo hikka ñalawma he ɗiɗo enen jani nder caali ceerno yimɓe ne gari julde ɗiɗo enen jani hen ɓoya ene darino tan ha yani ɓe mbiɗumo nden ñanti ha yoɗi goto maayi mbi mayri wondaka ɗum ɗono maayi jamma muɗum min mbaale toɓo dina toɓo ngo toɓi ha ɗo jarten ɗo min cikkan koye ndungu min jeeyi enen haal pulareɓe noon min cikkumi woni symbole men tan taw ko haal pulare kay biyo mbimi so Mali naajo noon so Niger so Nigeria ɓe haalani haala Sénégal enen ne mboɗo sikki ko ɗo wona symbole men mo ganduɗa tan haal pulare poten nenda tan ko fof aduna ko renda ko potata rendude enen ko ɗo tan joguiɗen kono ɗe jogui aduna ko fof yo andu kam ɗo deke ko haal pulareɓe ɓolɓe jeeyi ɗum ɗo ɗo noon France Amérique Italie normalement yimɓe fof ɓaari ka haal pular aɗa foti arde ma yi balɗe ganda ko ɗum gowoni no jeyɗen mi yiyani goɗɗum ko mbawɗen jeyde mi yiyani kadi no tappiɗen goɗɗum e mi yiyani kadi won ɗo kam ala jillodirede ɗo Dakar Madina Gounass ko haaloɓe pular mbiya ko kañumen jeeyi garɗo fof noon ko kaɓɓi ceerno Jalal Dine yawnanama ɗum Allah e yidde ɓe gandanɗa hoore ma yimɓeɓe ganda holko aduna o yahata e dow mum ko o waɗi gandanɗa hoore ma ko defte gandanɗa hoore ma pular kala ko wonno e ka sa janggani Qur'an ko sa janggi to a famat ɗi wona ko soɗorde ko ñaƴe ko wallude yimɓe kamɓe kam mbawde Madina hande cukalel to sen guel jiiɗa fof ene wawi haalantemo Qur'an taw joɗake e ɗum ɗen en jogui deftu mumen o woni témoignage mum ɓaari kañum ko kañum yeyata defte kañum mi andi ko woni ga kono so tawi yimɓe jiima toon mbiyaɓe ko kangaɗo kay par ce que so neɗɗo yii ko yiyata ko ɓaari yiyani ɗum jaggirtamo ko kangaɗo kono kam o sikkata onon ma tan on pinani tawa sa ganduɗon kangaɗo mo hangaka so niino ko woni ga ko on gabbo ɗon kono noon ko kanko tan no ko wuuraɓe fo abbi mamo way o ko hoodere leñol amen tawi ko gonga ɓeyda men tan ko seeɗa a jarama anen a yonni a moƴƴi wallahi a yonni anduma fof jeeyi ɗum jeeyi julɓe fof jeeyi ɗum Dakar ko yimɓe yettere Allah no feewi ko aduna fof jeeyi Dakar ko julɓe fof jeeyi Dakar ko sino jomum yittini hoore mum ene fanɗo Sénégal najo ene yiiɗi hoore mum
ene yiɗi ko moƴƴi yo ar ƴeewa so ari tan ma andu ko wiyeten moƴƴi ko ma taw ko moƴƴere ɓolde woni ga ko moƴƴere ɓolde woni ga yimɓe ɓe wonɓe ga ɓe fof goto fof to ummi cikkata kay goɗɗo jiidi umma e baba ko jam ɓolo woni ga yimɓe ɓe ene jurmodira ene ballodira yimɓe ɓe ene jurmodira eɓe ballodira ɓe taƴodirani ko jokkere enɗam ɓolde woni ga yimɓe ɓe fof gorum Daka noon ene waɗi sirluji kewɗi nani hen ene waɗi ɓuural kewgal nani hen ene waɗi martabaji towɗi nani hen kono kañum fof e waade noon ko ma jomum wawa arde ha darana hoore mum wooda ko ɓeti hen wooda ko ƴetti hen kada garda ga fof wooda ko nawri kilo mi faraki konngol ma o haalata ko mbiyata hawni ko hawnimi min Mamadou ɗum haalade ɓe seeɗa kadi hulɗinimi ɗum ɗo wona tirkas aɗa neɗɗo hunde fof ne waɗe tirkas ene waɗe kadi montage kono ɗo montage ala ɗo kala bawɗo nande dana ɓe kala bawɗo on arde ɗo yo ɓe so tawi mbugune ga mbugu ala ɗo yuunu ala ɗo honngu ala ɗo a meeɗa nande Daka yimɓe nana cippira ko natata ɗo yimɓe kono wayi hewɓe hay goto jiida e goɗɗon ɗo yimmi kono a meeɗani yimɓe cippiri yimɓe kaɓata yimɓe duddata kala mo jiiɗa ko jaɓɓa neɗɗo mo jaɓɓuɗa o wima ya yaafo ɗum jam ko ɗo haaɗi wiya ko gaare jam ɗo ko jam ko maayo malal gaare lumboɗen jaren lotoɗen nawten jiiɗe Madina Gounass naaji fof en andi o ko Madina Gounass naaji jarani tirkas ala toon sa fayi yite ma randano ko Madina wonno tawanne laaɓi ko geɗe mum laaɓi ko ɓerde ɗe laaɓi so ɓerde laaɓani ala ko laaɓata neɗɗo sabunde ɓolde lamnata neɗɗo sabunde lernata neɗɗo hay so yiɗi mbaɗa keesal o hay popporoɗo minen alaka hay popporoɗo minen alaka mais kala mo jiiɗa wonno wirdu o daggi yimɓe ɓe hankkadin kono mo jiiɗa yeeso mum ne laaɗi ene laaɓi ene leeri bandiraɓe oɗon gandi kadi so tawi ɗo wiiɗu ɗum kono huuɗo ɗo wayni oɗon jiiɗi ɗe caaleje koye caaleje wona ala taba ɗum ɗo maadi alaka wona wiiɗu wona mbuugu wona ɓongu wona hay komin ñamata ɗo ko min jorayo henna ala hen fof ko ɗuɓata nda fof ene konngole hay ko yehete dow wuuro ko wallahi ɗuɓata ka haram ala fof ko ɗuɓata ɗo ɗum noon so neɗɗo yi ɗum jarani tiɗɗo e wona tirkas sa ari a yiyat sa haalnamane a nanat ɗo mbuubu ala ɗum kay kam mataw ɗum mbuubu ala ɗum ala ɗo ɓongu ala ɗo ñuunu ala biibi ñaaki nan taw yimɓe kono a meeɗa yiide yimɓe mbi gittanemo kural a yi awrata hen ittane ono kural ñaam ala min jetti Allah noon min jettani on Allah kadi Madina naaɓe kadi min jettani ɗumen Allah no wayi ɗo ni ko noon wayno wuuro fo galle fof mo naɓɗa sikkere ma taw kañum ko ɗon soɓe sa fa wadde kala ko neɗɗo joguino yaltan en totta yimɓe ɓe mbiya on malama sa oto heɓani darade ɓe ƴefta ndiyam ɓe mbisa e oto he ɓe mbiya on lawol Allah eneraɗo muɗum ɗo woni juurde mabɓe kamɓe ɓe puuɗo ɓe mooro koɓe joguino fof ɓe jaltina ɓe daro e tali ha goram yaanoɓe ladde noon huuɗo fof nan hen kono mbawi Allah yolti yimɓeɓe ha mirtimaɓe ene keeɓe ɗiɗo baraji kamɓe ɓe keɓirta baraji mabɓe ɓe jahata ga koɓe keɓirta baraji ko ittude koɓe jogui koɓe totoyanoɓe Madina ɓe ni ceerno yimɓe ha joni aɓe continue yo Allah lewnu yo Allah suuru huura iwona wona mata anda sernaɓe ɓe sa wiɗi men sernaɓe ɓe mbiyatma ko ala wona ceerno nande almuɗo so tawino almuɗo ceerno wonata no sa yi almuɗo ko ceernako addani almuɗako ala adi ceerno an mo wonani haydara kala jiiɗa haɗa waɗi neɗɗo ne mabɓe hunde o jeeya ala ceerno tan neɗɗo wima o wona wonɓe ɓe nayo jooɗi gandirta ɗum ko ñande ɓe juuɗe kawra sernaɓe ne juula ñande hen gantata ceerno ko kaari ardo saabu Allah haala wima ni tan welde tan minen min mbaari min gonani sa wi ceerno mbimi ceerno Jalali ko ɗo ɗon yari ceerno kam biyaɗo ceerno fof kam oto tampinode mo wi tan ceerno Mamadou ɗum yala mbimi ha wadi ko wi ceerno mbimi yam ceerno Mamadou min de ɗum oto kam ko min tan imi wonani noon somi dañi hay koko wiyede noon i wona mami tan minnene kam hasukudi ɓaami wonani ni de fiya ko yani mo wonani ene yiɗi wadde musidɗo gaddarniɗo leñol ngol ko jaalale leñol he o ko jontaɗo ko pintinowo leñol ngol jewtowo leñol ngol
hamdu daka muɗum nan on min dewdiri ko duuti mboɗo yiɗi ara ko sehlam kadi hamin nandiri minen liggodirta kono min dokkumi hen ha Allah bono heewi hen ha Allah walli mi hikka wari o hikka o meeɗi arde ɗo kadi nde wari kadi yetti ceerno Jalali min jeeyi on hanke kadi o wi kadi kanko omo dagga wirdu e hande kaw Sa Diallo on wimo ya so takkusani so tiijoɓaɓe ni ya galle ceerno o wino ko an jagginami o wi ya takkusani won jagginoɓe toon ya mi wimo ya toon teggoy alhamdulillah nomin jii fof min gaɗan kala nomin jii jaam sa yi jaam haalal ben ko ni woni affaire nde mi salminima mi juurimama mi salminiɓe kamɓe fof yon battunimo wuuri ya barke Allah e nelaɗo mum yen kawɗum ɗo kadi oɗo saaha muuri ya barke Allah e nelaɗo mum yo yimɓeɓe tinno ko leñol 10 mon joguiɗen ko waliyaɓe ɓe ganduɗa aduna o fof andi ɗum ala tirkas gurummu ha ɗo fof enen jeeyi mangoje nana e ladde sen garani ñamde tan ganda ko nayi ñamat ayyani kaw Sa Diallo to minen wuraɓen sa ittimo ngol sa wiini beene fof ko cangel ngel koccata kono wona ittude beene ɗum tan ala toon